jole jole yontere DSTV walla mbiyen diaspora Sénégal TV min namdimo marko jam Allah wonto gondon mi salmini kala yeboɓe ayaw DSTV hande noon en garti émission men jole jole yontere ɗo e DSTV o ko Ummul Ba debbo mo Tulde Thila joni joni ɗo men gardu ɗo e bani men gorko jalniɗo jalno men hande ha deydi men Moussa on wiye ñang to gonda fof nadɗo calmina yeɓoɓe DSTV walla mbiyen diaspora Sénégal TV an kadi ɗelone kam ko woni jawale mon yaw jawale mun alhamdulillah jawali bandiraɓe sehilaɓe to gonɗon e to gonirɗon gorko cubballo salmini mon juuri mon e ñagono on Allah moƴƴere funnague hirnague rewa e worgo kala to bandiraɓe wiyoɓe mbimi ko mbimami to keydi kala min calmini min juurima on mbami adde bisimilla ma ba joni joni o men puɗɗo e émission men jole jole yontere gadortoɗen noon kono président de la république mawɗo leydi o Macky Sall o noddino bajjen gogo wonɓe ɗo e nder 14 régions du Sénégal o noddiɓe noon ko grand théâtre yimɓe fof jii rewɓe fof norima en masse saalo fof wonti bulo bala kono ha joni yimɓe ene ɗonki andude holko haalanno walla holko wiyannoon walla holko tottannoon ɗum noon ñan so tawi wonko ganduɗa hen kalana yimɓe holko mawɗo leydi o haaldanno e bajjet gogo wonɓe ɗo e nder seydi Sénégal. Assalamu alaikum bandiraɓe fuutankoɓe min monsieur le président de la république monsieur Macky Sall ko wino kadi wi min noddi ɗo rewɓe ɓe hannde yidde yewtide mabɓe e ko hoorejo mawɗo leydi Sénégal ɓennuɗo o ko wiya wanno ko o waɗiɗo golle ɗe ganduɗa hoorema golle pewɗe on woni monsieur le président Baba Abdoulaye Wade o wi monsieur non mamam noon haaldanno o wi onon rewɓe ɓe jinmi ko kala ñalawma mo Allah waɗi ha ñalawma on arti jinmi ko onon rewɓe ɓe mbete ko wino kadi ala min kay ko an kadi gonmi ɗo kay koye ponto joni bon Macky Sall o wi ñanden kanko noddi rewɓe o wi rewɓe omo jogani ɗumen salaire ujunaje 10 ta rewɓe mbaɗi bravo président Macky Sall an ɗum ne jari fuɓɓude ana jari fuɓɓude kadi salaire 50 000 bajjel gogo ji fof wonɓe ɗo e nder 14 régions mi jarat fuɓɓude minen de mbarñanno kadi ko onon joɓete ndeysa machallah kono noon o waɗi golle moƴƴe golle pewɗe mo wallu hay ɗum ko taski o ma wat kadi ɓe poñani worɓe mumen noon to gonga ma woɗɓe poñani worɓe men on rewɓe noon tinnoɗon e koye mon salaire uña 10 ballodire son coydani soble kam coodon hay soko pom tere no ɗon debbo meeɗa manquede debbo meeɗa manquede o nanay natte o nanay piye o nanay tuuruji te hay goto nde o te won liggaji nattude tuuruji e piyeɗe jeytaɗe fof ɗum fof ko wallidere debbo suuji amen tan ndimin tottaron oɗon cara neɗɗo hokkat guertogal sonne bona ko watte ko fof wallitere ko oɗon kecce eyyi bandiraɓe enen fof en nani o wi ko hono président men Macky Sall noddago mo nodduno bajjen gonko ɓe ko wonde omo rokka ɓe chaque fin du mois moni fo salaire mum 50 ala uña sappo mbimami uña sappo eyyi 50 000 walla uña sappo joni joni o men gartu kadi e deuxiéme paye men hono opération tabaski oɗon gandi taske ari
leydi ndi no wayni ene ƴefi hamnade en ƴefi muusa ƴefi mettude kono min wona ɗum jaahi ko taske suwa yettade ɓeni mbiye hikka jawdi ko mankat jawdi ko mankat jawdi ko mankat te machallah min mariye fotoje ganduɗa e vidéo ji ganduɗa ko jawdi ɗi ganduɗa ha heewi ɗi so ngari heddoro an hol miijo ma hen an ñam pullo goto wino oui monsieur le président de la tête publique monsieur Macky Sall minen fulɓe hamin ñaaguima nde gusantamin sac ripas sac rakkal so yiiɗi noon ɓeyda bidon diwlin ɓeyda sac maro tan ɓe mbimo mbiɗa o wi mberanda minen fulɓe so tawi min jeeyi hôpital min bindinama ordonnance min coodetade so wona jawɗi ɗi ñaam joni noon feera min weeli wiyama opération jawɗi koko mankata par ce que waji ɓe mbi kala gaddude jawdi tan pulo waɗi ɗumomi ala tan o wi minen kay joni min ganda wolto min jogori wullira e ɗum ɗo so wiyama jawɗi naati garta Dakar so gari Dakar tan manda no wiyata noon manifestation ngaji ɗi moƴƴani manifestation ngaji ɗi noon tan manifestation ngaji ɗi ɗum ɗon haɗi jawɗi arde tan pullo goto mbimi minen fulɓe hoto tampine koye bon minen min jahat jawɗi mankata komin yeeyoɓe kono paame jawɗi fof noon tuggi ko guila ujunnaje 15 gonga noon eyi wona mawɗo leydi wiyonama us sac gooƴi e sac rakkal usay kamɓe fulɓe mbaɗe 15 ɓuuri ngel famɗude 15 ɓuuri ngel famɗude nogas ɓuuri ngel ɗon famɗude no mbimini ko noon ɓuuri ngel famɗude ngel 15 ɓuuri ngel famɗude ngel nogas ɓuuri ngel eyyi ko noon tan yoɓe gaddu jawɗi ha wala min madame joom suudam kañum soodi noon wari minen komin sodna wona ɗum ko ne joguino mbaalu ngu waɗi ɗum ɗo après mbaalu ngu jibini ɗiɗi maayi ɗo jibini goɗɗo kadi haram barki nenam haram jaleɗa jalata kediri noppi men hande mondial ha dedi gol musi binde mon mi lori kawi mayda jale hagge oɗo gorko ko haala ane ɗum ɗo huɓɓi e oppir ɗon mbiɗa ɗo ɗan mbi ɗum ɗo huɓɓi wi jawdi mbiɗa ko manque tan ala mankani pullo goto kay kañum dari waɗi mbiɗen jawɗen manque minen fulɓe min piroro min gaddat jawdi haydara yimɓe mbawa amen kono an ɗo joni ñami so tawi ɗo jawdi manque walla kamɓe funnoɓe addude jawdi ɗo hen e nder Dakar aɓe ƴeeya ɓe gaddani hol conséquence uji mo yimɓe dañata par ce que aɗani taske so ari korko yimɓe mbawi wawde haalde won worɓe nan ɗo kono taske kam a wawa tan ala galle ko cuuɗa nadde wiye jawdi ala kono won worɓe nan ɗo hol conséquence mo ganduɗa yimɓe ene ala conséquence ko nande minen so jawdi ari moƴƴi so jawdi ari moƴƴi so jawdi arani moƴƴi minen kayni wawi wade foof won worɓe nan ɗo mbiɗanda e jawdi manque ɓuuri jawdi goto hijjam ko nande Amadou Diallo en ɓen hoto tampini hoorema ɓen kay jawdi manque ɓuurani ɗumen jawdi ara eyi bandiraɓe yeɓoɓe DSTV walla mbiya Diaspora TV ko enen fof keɗori noppi meɗen wonde jawdi hikka ene ƴeefi hulbinade seeɗa wonde en huula haade mum manqude joni joni o men gartu e 3e point men ko wiyete cigarette ɗeɗo balɗe haalo nana haale wiye cigarette wonde cigarette moƴƴani te hande ɗo e nder leydi ha caggal leydi sa itti ko simmoro ko ɓuuri hewde ko simmora ko wadde so wiyama cigarette moƴƴani walla yimɓe ɓe goppu cigarette min ɗum ɗon ene ƴeefa hawde par ce que hande simmoroɓe ɓuuri hewde eɓe cimmahi ɓe an ɗo ñangi holko leçon mbawɗa rokkude yimɓeɓe walla holko saabi wonde aɓe mbi yimɓe cigarette moƴƴani te hande sa ƴeewi ko simmoro ko fof ɓuuri hewde aɗa andi pullo goto meeɗi jogade galle makko jooɗode nder galle makko o luwi hen simmoroɓe o fawni o yeehi dispensaire waji o windi numéro ne wimo an aɗa simma woppa cigarette o wi allah mon ceennum barki rasulillahi min mi meeɗa simmade o jeyimo a ɗum ɗo de sa woppani cigarette amayat
o wi barki rasulillahi hande maayde bonde ajjini wonɓe galɓe kamɓe tan cimroron wadde hande kam fof koɓe yaltoɓe gallo haɓe laaɓa wawi tan wadde noddi wajiɓe baro o wi mbimi goppon cigarette walla jalton gallam son jiiɗi wonde e gallam he rek on goppa cigarette son jiiɗa walde e gallam he goppon jalton gallo ha laaɓa ɓe mimo yi o wi min mi meeɗa simmaade ko won tan gon simtoɓe ɗo wadde wona maire kañel fof mi maayi joni noon min jimmi ko waajade bandiraɓe yo ngan cigarette waɗa ko barke te ɓuuri bonde ko fof sa ƴeewi ɓe cimraka ɓe ɓuuri ñawde kadi simtoɓeɓe par ce que simtoɓeɓe nde mbaɗi wonko mbaɗata curki yaltoki kono mo simra ko on waɗata tan naata jooɗo yaltata ɗum tagi ɓuuri bonde fof ko emi simrako e cimtoɗe ko on ɓuuri bonde wadde bandiraɓe hay so oɗon cimmo hoto lepteɓe cimtaɓe ɓe par ce que ɗum ɗon moƴƴani sa jooɗima cigarette e simmo an wonko kokkitta kono jooɗiɗo simrako oɗon tan jotto koye dow becce mum tan jooɗoto koye dow becce makko yaltata kono an kam waɗa eyyi wadde no bandiraɓe yo mbat hay so jomum ne simmo yo antu simmi walla ni jomum woppa cigarette saabu waɗa ko barke wallahi waɗa ko barke par ce que cigarette ƴewata ko jomum maayi rek so jomum maayi cigarette o ko ma yalta ha laaɓa yaltat ni jiraɗa kala cimmoɗo so maayi jira ko cigarette o yaltimo ɗo wallahi barki moƴƴani barki moƴƴani haram bandiraɓe yeɓiyankoɓe DSTV ko enen fof naniri noppi meɗen wonde cigarette moƴƴani ɓuuri bonde sa koye mo ganduɗa mo cimmani ɓe ɓuuri bonde mo cimmani ɓe par ce que kamɓe poforde te soɓe poofi ɗum narede koye nder becce he ɗum ɗon bonnan ko kumoji gonni afami sa maayi kadi il faut ko cigarette o yalta ha laaɓa tigi ɓe mbawa ubbe ɗum noon bandiraɓe kala gorko cimmoroɗo hay debbo kay rewɓe joni ɓuuri wa simmani worɓe debbo simmo fo sitma joni cigarette goɗɗo joli won cigarette o mo ganduɗa homo ko manda ɗum mbiyatamo ni manda ko électroque ɓe mbiyata o manda ko électrique eyyi o on cigarette a huɓɓata a watta ko ni tan a foɗat tan jaƴƴew curki yalta tan ha heewa on ɓuuri bonde te rewɓe joni ɓuuri hewde cimto ɗum noon wadde heɗoroɓe ɓe fof mbiyama yo goppu cigarette wonande rewɓe e worɓe fof ne wonno wajiɓe moƴƴani kala mo ganduɗa moƴƴani e santé ɗum noon wadde bandiraɓe yo goppu ha joni de ñang en parantaw pare duwani arat duwani wala hawla wala quwwata suusa kono duñe ɓeɗo wala hawla wala quwwata haali ses fada heɓe para noon kay puɗɗa ɗum nini an wiye duwani tan mbaɗani ko hollum e haal an duñeɓe ko ñaamo yimɓe walla ko waro yimɓe walla eɓo haal tan mbetata ɓenna ɗon eyyi wono duwani wala hawla wala ene waɗi mo ganduɗa travail extraordinaire ha eyyi aɗa andi ko hollum ha kamɓe wonɓe arrêté mo ganduɗa fewnoɓe tan walla ittoɓe tan comprimé ji walla médicament ji ene cansa walla ene bonna kamɓe nangu ɗum ɗon ɓe nangi ɓen minen ɗum wurni minen ɗum taggi min warde min mbaynide fodde ne yeeyi biri way foɗɗere bujjoyi foɗɗere busappo foɗɗere fosore ɓe jeeɗi ɗum ko sappo e joyyi joni soɓe mbaɗi ƴakki poɗɗe garannode burigaji jeeynode wona ko minen ɓelori min mi weltanakiɓe mbimami mi welta no wiyete maître Elage Sokhna guilo aranani kam respect maître respect kono noon mbaɗɗa ko won banggue mbaɗi yaadi hen kono won banggue mi yaadani hen banggue mum yaadani hen o woni poɗɗe ɗe soɓe jaggi ɗum joni gueɗel tan so hoorema muusi tan yira ko yaa bidiga sooda foddere te ɗum noon so ari tan nden min lor minen kono ko won ɗum ko banggue goɗɗo mbaɗi yaadi hen saabu mbaɗi andi ɗum ɗo mbaɗi ɗum ko cellal amen kono minen min cikkata maɗa ɗum ɗon ɓeydi ko ñawnude minen fulɓe a faami kono won banggue mi nani omo ñande nomo haala o wi kanko nde ɓe jaggi nde ɓe jaggi koye ɗum ɗo goto ne affaire o ne dira no ɗum wiyetene manda ko toron eyi noon tan o wi affaire o ɗum ɓe jagguiri ɗum ɓe mbaɗi localisé affaire o waɗi tan ɓe jaggi tan ɓe coyni waji ɓe tan o waɗi o wi o neli élément ji yimɓeɓe tan dogi tan gari tan tawi waji ɓe tan kirɓi ɓe waɗi tan jaggi ɓe ni gari ɓe ni mbaɓe ni moƴƴi ko aɗa andi duwañ heewi doole
ko non tan be tinnima non parce que nani kambe hitani fof leydi Sénégal ndi ko be jaggaro ko milliards dum be jaggar kon moƴ min mboɗo waɗa félicité yoɓe jokku golle kala ko ganduɗa hoore ma naata ndiɗo leydi tan waɗa ko barke yoɓe jaggu ɗum ha tiiɗa te soɓe jagga hoɗoɓe jagguir sesde hoɗoɓe mbaɗni ala yoɓe gati mbaɗ soɓe jagga ha tiiɗa ɗum noon wadde en nani kadi no haalde ni en beltanima duwani presque yeyde hannde ganduɗa comprimé ji moƴƴani walla wadde ɗum trafiqué ene yeeya yimɓe ene jara ɗum noon kadi moƴƴani e santé yimɓeɓe fof kadi duwani ene moƴƴe leydi par ce que wonko ganduɗa ne ummo bangueji goɗɗi walla leyɗele goɗɗe ene yiiɗe nadde e leydi ma duuñe ɓen mbawi tinde ɗum nangga ɗum mbaɗa ɗum arrêté so wona ɗum so naari ko bonnata ko ɓuurat hewde eko fewnata ɗum wadde en mbaɗi félicité duwani duuñe ɓe fof eyyi min mara duuñe ɓe ne mbeɗi machallah min duuñe ɓe ne mbeɗi hay min kay hande kay min suusa wi ɓe belani hay so suusa hay so belani suusa wi ɓe belani iɓe tegma hulde ɗo joni an mbaɗa ko suusa lawoni ayam mboɗo warde ni ƴew haguena ko kalɗa haal sa haali duwani tan gonam koye gargartu ɓandum wona koye moƴƴi suusa laamu suusa yewno ɓenna laamu o ɓennu laamu o ɓennu hayro gumuleni mboɗo mi signa laamu haydara ñamata watta haydara kadi won neɗɗo tan comme no yimɓe ɓeeni ko tagi an huula laamu aɗa wawi ɓennude ko tagi aɗa huula laamu a toñani a waɗani ko bone a wiya joni ko noon jibdinami ala min joni kam namdi ko tagi aɗa huula noon jibdinami joni an ko woni a ñamata kam walla min ko noon jibdinami koye kulol laamu fulɓene mbawi witta mi yani pul min andi hooram min ayi hoore tagam min ɗo yande yaasde ala horen ɓennu guilelaw ɓennu guilelaw mbimami eyi ha teera e cumin tam yen haala laamu tan haale tan waɗa signude ebo ɓennu yawno eyi mi ɓenni bandiraɓe ƴeɓoɓe DSTV hande mondial ha tampon ɗum ji oɗo koy ko suusa laamu mi haali tan aɗa wonga mbaɗen so laamu hucciri mum face à face wadde o yorat tan laamu goɗol min gartu kadi ha joni e quatrième men point woni désenclavement bout lawol pewnategol Matam taw min maayi lawol Dane Maayo taw min maayi ɓimi so wiyama Dane Maayo kam ɗum goni kadi hoto Dane taw min maayi on maayi poussiére ndefa maaro rane o wojja ndefa maaro rane o wojja coyi tan rang sabu rang tan ɓorɗa daneji gojja coyi rang ɓe mbaɗi ɗon ko rang jippo jol ƴeeng a yaɗa gujug wallahi kala ko ñamloɗa dola min donki ɓuttidde min donki wojjude wondi ko a wawa wojjude sababude lawol merci encore merci on jarama merci beaucoup taw min maayi ha ko heddi aéroport ne waɗe Wourossogui aéroport ne waɗe Wourossogui ɗum de woƴi ɗanniyankoɓe minen ko hakkude beyamin tan e baalaɓe min ndi aéroport sen waɗe ɗum ɗon ɓe gujji leyɗele janani tan aéroport kam wadde ɗum e leydi janandi kam ko wujjude leydi janandi tan sa welama jeeya sa mettama jeeya par la force jeeya ɗum ɗon ababa aéroport minen furankoɓe won mbaɗa aéroport holminola aéroport minen min gandi ko beyi min gandi ko awo gaynaka ay soɓe jiiɗi wujjude leyɗele amen tan ɓe gara mbaɗa ɓe mbiya mbaɗa hen ɓe mbiya ɓe mbaɗa hen ɗum ɗoji minen ɗum ɗon foof minen yoɓe mbaɗan amen tomin ndemi ɓe mbaɗan amen tomin gawi ɓe mbaɗan amen komin gayni minen ko ɗum min jii minen fuurankoɓe hoto aéroport kala to woni tan probléme aji ɓeydoro ko te minen fuurankoɓe min gone jaam de jaam min goni eyyi gonga noon ɗum ɗon ɓeydanawde ɗum ɗo yeeso wuuro yeeso kono noon kadi majjorma tan ko kewata ko ala min mi jaɓani aéroport o sa wimo aɗa andi ko préfet o wi préfet o wi bon minen komin kalduno ko haydara min jiyani hen kono lawol Dane Maayo ngol kam min puɗɗima yiide golle ɗe kam nana jaa sa renaki ni ko waji ɓe mbino hen ko e lawol ngol ko ɗum ɗon wasata ɗum wawi wasde timmude ɓe mbino ko capan tati e tati lewru kono en wawi ɗum wasa timmude wondi lawol Fuuta sene haala mboɗo welto noon wi o wi capanɗe tati e lebbi capanɗe tati e tati lewru wonanno kono ƴeew capanɗe tati e tati lewru ndu ene wawi ɗum ɗon wasa timmude saabu lawol ngol e puɗɗima ɗum waɗa wi mais noon ko bettimi ko woni aéroport o mbimomi
aéroport o komin kalduno hen fof min jiyay balal mo mbino mbala ngal be mbaɗani mbimi amin o wi sima ponore jippado arani mbimi amin o wi 4 plaji puno arde mbaɗani leydi ndi gr ɓe ngari ɗon kono ɓe jiyani mbimi amin tan wi angam tama wiide amin mbimi amin tan mo jeeyi amin e gor jeyami min mi wi amin alamo amin jiidi yumma alamo amin jiidi baba sako portam pelen min wi amin tan o wi micro jaggu micro ma tan o wi geddoyi ko waɗat ɗo sabu ko ngo haala mi wi amin o gedde an joni ko tagi lawol ngol beltiɗa hen mbiɗa c'est bon aéroport o mbiɗa ala wonde ƴeew aɗa ummo 10 heures an aɗa wawi ɗannade walla yiɗa ɗannade ɗanɗo mummoɗa joni fuura aɗa ara ha ɗo e Dakar ko sa yi Wourossogui to ɓuuri ballade taw beydi e pour Dakar pour Dakar sa yiɗi ɗanna dow joni to paami koye caggal leydi yiɗa ɗanna caggal leydi Allah heedi kam min ga ko yeeso leydi paami mbaɗami caggal leydi Allah heedi mi hen e sa yiɗi ɗannade ko wayno aɗa yiɗi yaade France mi yiɗa woɗɗude nenam mi yiɗa e sa yiɗa won yimɓe ɓen yoñum ko haaju ɓen kono min gasata haalno aéroport fewani mbiyam ko amin kono am mo fo jehoore mum an ko woni an ñamat kam walla yarat kam an ko jiɗami haala kalmi ko jiɗmi ko jiɗɗa ko on ko haajuma an te wonko jiɗmi ko woni yiɗɓe ɗum min ko jiɗmi ko woni yiɗɓe ɗum an ko jiɗɗa ko woni yiɗɓe ɗum hoto haɗam kay wiide ko jiɗmi ko hoto haala ɗum eyyi min ɗo super fe waɗi minen kay aéroport o koɓe wiɗo ko min jiyani mbimi amin ya Allah tan o metti e wadde matam juumi ala amin ne wawi jaabede aɗani aɗa sa wi amin ne wawi jaabede won yiɗɓe hande aéroport o waɗe toon min hooram mbaɗa yiɗi par ce que ko gummoɗɗa pour déplace a gara ha Dakar ɗo aɗa yaaha ɗo aéroport aɗa yaaha caggal leydi ko so woni Matam sa woni Thilonnaji walla woni ɗum ɗo naji aɗa wawi yaade noon sa yi Wourossogui ɗo min kaldata min kaldami kay tini wala min kaldata an kaldami kay e haal ko mbiɗa aéroport o welanimi ko kay min ko ɗum ɗo haal mi nananima de ittu juuɗe ma de mana ko kalami ko mbiɗa yaadani aéroport batte toon o ko ɗum andu joni sa yaadane holko miijinɗa wadde walla an holko jinnoɗa waɗe e nder Fouta hande taw wona aéroport o yo mbaɗaɗa men tomin cafri hôpital al mawgal yaaɗo Wourossogui ha hot fonde taw ko hôpital taw ɗum fof ko hôpital tan eyyi yo mbaɗaɗa men hôpital minen min jiiɗi ko somin ñawi hamin cafro ta hamin ñaama hamin jara amin komin deeƴi hamin ñaama hamin jara eyyi le probléme noon a ñawat haɗa ma ummade ƴewon ñawoɓe gaɗa hoore ma sino hôpital wonno hakkude on tawno ko cafrima kono jomum ñaw haɗa yettade ɗo e ɗa taw mayi hôpital kay nan to en ñum hôpital nan toon walla on yonanimo mais no woɗɗi no woɗɗi joni wadde aɗa yiiɗi goɗɗo hôpital goɗɗo waɗe hen waɗe mo ganduɗa jiida e goɗɗo jumum a paari a gasi ala kamin gumi kay koye namdade kam pose question mbimaɓe mahe hôpital bactérie jumo on tan yonani walla wonko foti ɓeydede hen walla an hol miijo ma e goɗɗum ko foti waɗe toon ko wona e bara yaɗa umul ɗon mbaɗimi hôpital aɗa ko heddi ko an émission ma e yeɓoɓe émission ma spectateur TSTV diaspora Sénégal onon fof mi salmini on mi juurima on mi weltanima on mi weytanima on alka en paran taw tan mi ƴeew so ala ko jejjini ɗen mi yiiɗa ɗo yejjidde hay hunde saabu onon fof onon an en cuwaman émission ariya onon bandiraɓe o yaltide eyi bandiraɓe yeɓiyankoɓe DSTV walla mbiyen diaspora Sénégal TV émission men ari ha ɗo jalniɗo gondude jole yontere gonnoɗo ko Ummul Ba debbo mo Tulde Thila ene wonde musidɗo men Niang ɗum noon bandiraɓe yeɓoɓe on beltanama on mbiyama kadi ha mardi goɗɗo so Allah jaaɓi e oɗo saaha so yonti inchallah mamin garɗo min mbaɗan moon émission jole jalnika gondude e Niang e Ummul mo ganduɗa ko gorko jalniɗo jalno yimɓe kadi kaalo ko ganduɗa ko woni actualité kadi ko foti hen wonde ɗum noon bandiraɓe jaam toon jaam ga yallah rokki en tawtorede mardi goɗɗo so Allah jaaɓi